Mi artana mon ɗo e yiɓre wiyeteende Madina Gounass. Madina Gounass Gundaga, wele ndiyam laaɓa mbeddaaji, famɗungo eddaaji. Ngo alaa laabi diineeji, gootal e ɗemɗe haalooɓe, famɗungo dille jammaaji, so wonaa daaɗe janngooɓe. E donkaango daaɗe wajifaaji, a nanta dille misikaaji, a yiyata sooti simmeeji. Madina Gounass wuro diina. Ɗo miiruuji pirli kaaruuji, etusuuji ngabbi soorooji, ɗo galle Ceerno Tijjaani, ɗo diine Allah majjaani, ɗo koyɗe juulɓe pajjaani, ɗo juuɗe leppi cojjaani, nduwuuji Ceerno tardaani, mo dañƴe e basɗo seerndaani, ɗo miskineeɓe torlaaka, ɗo dewɗo goonga lorlaaka, ngo nanɗo jiiɗo nimsaani, jangti fergo kootaani, duwuuji Ceerno Tijjaani, duwniiɗo binde heddaani, eskey Ceerno Tijjaani, hay heefareeɓe ɗaccaani. Madina Gounass wuro diina. Rewɓe rimɓe huddaaɓe, ɓe mbatta nambu gerteeli, ɓe njeeyata e jeereeji, ɓe kiirata e mbeddaaji. Ɗo worɓe njahata duggoyde, soknaaɓe curi e galleeji. Madina Gounass wuro diina. Ngenndi ndema e ngaynaaka, waali wuro gollooɓe, daraniiɓe faggudu ɓamtaare, e ɗanniyankooɓe dariiɓe, waalɓe ladde raddooɓe, nguura e koltu neldooɓe. Aɓe njogii njoɓdi janngooɓe, yo Allah surɓe fode jaañde, ya barke Ceerno Tijjaani. Yimre Abou Mamadou Ba, Jabol Pulaar, e sawtuwol Aissata Abou Geladio Ba, almuudo Jabol Pulaar, leegal Sifaw Duɗal Gaynaako e ballal Djiby Ba. On njaaraama.